jom wete moɗon hettiyankoɓe a yawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique ɓiɓɓe fulɓe rendaɓe gurdam wonɓe ɓoggi karalleje gam ferde laabi pine ɓamtare moni kala inde mum e yettode mum ɗo woni eno woniri kala yo kisal gueno wone meɗen be jaahi annabi men tedduɗo mo jaame kise goni en mbino kala dewo bira oɗo saaha so heedi eɗen kewi lumbade ma e tufde gandal caggal e kala dewo bira en hewno lumbanade ne tufde gandal musidɗo meɗen Ahmadou Moussa an mo kewɗen wiide cukalel laaɓa juuɗe walla ni mbiyen Ahmadou Dia Gando Pular gorko mo tir yimme oɗo henna beete hande eɗen gone 15 dewo walla mbiyen 15 morso hitande ujunnaji ɗe 17 laaɓi tigui musidɓe tedduɓe koye tufde gandal gonɗen so en nayima e tufde gandal sikki ala kaalen bertidi leyɗele Afrique nde tawno ko hen koɗɗen ko hen jibineɗen mawnuɗen nde tawno ɓamtare Afrique sellata so wona sukaɓe Afrique naɓe jurnito caɗele Afrique ha tente gonka Afrique nde tawno ɓe mbi so tawi hunde ne jogori moƴƴude ko ma lomto dañe ɗum non alay saago sukaɓe Afrique naɓe ƴeewa gonka Afrique o saaha mo gonɗen en mbawa haalde bertinde Afrique taw en kalani e ardiɓe leyɗele Afrique nde tawno ɗo saaha mo gonɗen ko winda tappa e ɓoggi karalleje ha e ɗereji joƴƴinaɗi kala leyɗele Afrique kala so ndendi ko 55 leydi hayso tawi woni ko 56 hen gotiri mbiyetede Somaliland ɓurani taw teskede e Union africaine musidɓe tedduɓe hitande 1963 ha yetti hitande 1991 ene wonno 3 lewru juin e toon to laamorgo leydi Nigéria ko toon tigi ɓe jurniti oɗo saaha mo gonɗen holko saabi ndeɗo henna fedde wiitede luyuwa wawata oɗo saaha mo gonɗen darnede e caggal nde ɗereji mayre tappa miijoji mum lelna 5 walla mbiyen nogas 5 lewru me hitande 1963 ha yetti 3 lewru juin hitande 1991 e ha yetti kadi hitande 1999 e ɗeɗo kitali kala enen donkana ndeɗo henna fedde yo tabit saka wawa gollade beele kadi wawa yurnitade caɗele Afrique naɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum saabi noon nde yeehi ha woni hitande wiitede 2000 woni l'an 2000 ko nden tigui ɓe jurniti e oɗo saaha mo gonɗen holpeje ƴetteteɗe ha yetti hitande 2002 woni 2002 toon to leydi Afrique du Sud e nokku biyeteɗo Durban e ngan sangani woni hoorejo leydi Afrique du Sud gorko biyeteɗo Thabo Mbeki ko on ɓe cuuɓi ɓe gardin ɗum catal biyetegal Union Afrique caggal nde wonno unité africaine musidɓe tedduɓe oɗo saaha mo gonɗen joɗorde Afrique naɓe wiyande Union Afrique woni dental Afrique naɓe ne tawe toon to Éthiopie lamorgo leydi Nigéria walla ni mbiyen toon to Addis Abeba lamorgo leydi Éthiopie jaafoɗon e jumre he ko toon ɓe cuuɓi joɗorde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen
ene gasa noon tawe nder leyɗele ɓurde hewde sembe ko wayno leydi Chine jaltini koppareje jonde no feewi ngam wallidde wonande kaya no ndeɗo henna joɗorde ñiɓiri e toon to Addis Abeba lamorgo leydi Éthiopie. ɓeɗo henna jeeyaɓe toon to leydi Chine ɓe kunima ɓe balliɗa Afrique naɓe ko fate banggue lawol lana jordi taw kadi koko garɗina iwde to bowal laaɗi diwoje ngal Addis Abeba yaade ha toon to joɗorde Union africaine taw kadi ko toon to Éthiopie. So en kaali Éthiopie noon sikki ala naten hen seeɗa ko leydi bertidi gondi dow e nder leyɗele Afrique kala ene waɗi hen banggue ko désert ene waɗi hen banggue kadi ko keccol kono kadi ko leydi cimtondi baade mum e kala saaha oɗo saaha mo gonɗen ene jeeya ko ɓuuri teskede faggudu leydi mabɓe ko fate banggue laaɗe diwoje nder windere nde kala so diwi ɗum ko asuyoɓe lamɗam taw kadi ko keccam ɓurɗam yiɗede nder leyɗele arabe ɓe mbiyen golfe ko toon woni to Afrique naɓe cuuɓi ngam wadde ñiɓirde mumen e kala mayirde hitande fayi darode mum kala aɓe kewi fottu toon ngam yurnitade caɗele Afrique naɓe musidɓe tedduɓe. So en kaali catal Afrique naɓe biyngal Union Afrique bangal oɗo saaha mo gonɗen 55 leydi caggal nde héritere jeyti hoore mum naati hen e dow hollirde ɗereji mabɓe bindaɗi tappa mbaɗa e ɓoggi karalleje oɗo saaha mo gonɗen bertidi leyɗele Afrique ene wona 33 million e temedde nayyi sappo e joyyi ujunere e ko fawi taw kadi ko jaajendi mum e bertidi yoga e nokkuji so tawi ko ɓesguji Afrique naɓe e tonggode hitande ujunnaji ɗe sappo e nayyi ko 1 milliard temedere capanɗe joyi e jeegom million ene fawi temedde jeegom e capanɗe nayyi e jeetati ujunere wonande kay ɓesguji Afrique naɓe oɗo saaha hande ɓe mankata 2 milliards ko seeɗa musidɓe tedduɓe ni woni ɓe jooɗima hitande ujunnaji ɗiɗi toon to lamorgo leydi walla mbiyen ni toon to Afrique du Sud e nokku biteɗo Durban e ngan sanga noon ɓe cuuɓi biteɗo Tabu Mbeki yo ardo catal ngal woni mujib mabɓe noon ko haɓade kareli kame kegueli ha tente ñippude fitinaji baɗoje e nder Afrique e kala saaha musidɓe tedduɓe soɓe jooɗima aɓe kewi jofade toɓɓe tati ha jetti toɓɓe nayyi toɓɓere adinde ko dogde koyɗe jaam e hakkude leyɗele cerindiɗe kewɗe kareli e kala saaha ƴiƴameje dufeteɗe e toɓɓere wonde ko jofade potal kame nunɗal nde wattata e nder Afrique toɓɓere heddinde ko haɓade basal kame mbuñari e nder Afrique e kala saaha soɓe jooɗima lamɗo kala huuɓa lana mum ndiwowa kamɓe kala ɓe pottita ngan sanga ɓe ƴeewa peeje peccorɗe holno ɓe kaɓortoɗe ɗo caɗele musidɓe tedduɓe e caggal hitande ujunnaji ɗe sappo e ɗiɗi jaɓanen hitande ujunnaji ɗiɗe walla mbiyen hekkoni ujunnaji ɗiɗi e ɗiɗi woni l'an 2002 e gardogol Tabu Mbeki fawi hen hitande wonde woni hitande ujunnaji ɗiɗi e tati toon to Maputo woni Mozambique nden woni ɓe cuuɓi biyeteɗo Sino walla mbiyen nden ɓe cuuɓi biyeteɗo Sisano ko kam tigui arditi ngal ɗon cetal caggal nde wonno lebbi jeegom ko nden tigui ɓe batti ɗum hitande lamɗo kala laamu Union Afrique hitande wotere e caggal muɗum noon ɓe cupti biyeteɗo Obasanjo laaminoɗo leydi Nigéria e caggal muɗum kadi ɓe cuuɓi biyeteɗo Sassou Nguesso woni laamiɗo leydi Congo e caggal mum kadi ɓe cuumi biyeteɗo John Kufuor woni laaminoɗo leydi Ghana e caggal mum kadi ɓe cuuɓi biyeteɗo Jakaya woni laaminoɗo leydi Tanzanie musidɓe tedduɓe e caggal muɗum ɓe cuuɓi Khadafi wonno ko hitande ujunnaji ɗiɗi jeenayyi ha yetti hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e caggal muɗum noon ɓe cupti biyeteɗo Binguwa
mutta jaafoɗen bingowa e mutta heriya taw kadi ko jeyaɗo toon to Malawi e caggal muɗum no ɓe cuɓi biyeteɗo Théodore Obiangema laamiɗo leydi Guinée équatorial e caggal muɗum ɓe cuɓi biyeteɗo Bonni Yaye woni laaminoɗo leydi Bénin e caggal muɗum ɓe cuɓi hoorejo jagorɗo biyeteɗo Heliam Mariam woni gardinoɗo toon to leydi Éthiopie e caggal muɗum ɓe cuɓi biyeteɗo Mouhamadou Abdoulaziz laamiɗo leydi Mauritanie hitande ujunnaji ɗe 16 ɓe cuɓi Mugabe woni gardinoɗo leydi Zimbabwe e caggal muɗum ɓe cuɓi biyete Idrissa Déby Itino wonno ko hitande ujunnaji ɗe 17 eɗen gone hitande ujunnaji ɗe 17 oɗo saaha lefol ngol ne ɗowa ɗum e biyeteɗo Paul Kagame e hade kadi Idrissa Déby Itino taw kadi Alpha Condé kañum e hoore mum e tottanamo ngoɗon lefol woni gardiɗo leydi Guinée Conakry musidɓe tedduɓe ko ni woni Union Afrique e kala saaha so ɓe jooɗima ɓe kewi ko suɓade yogay toɓɓe teskaɗe nder Afrique ha tente daroɗe ndeɗo henna hitande toon to Addis Abeba lamorgo leydi Éthiopie ko gansaga ɓe toɗɗi Paul Kagame gardiɗo leydi Rwanda yoɗɗo wonɓe cetal Union Afrique wallodira e Moussa Faki jeeyaɗo toon to leydi Tchad musidɓe tedduɓe cuɓinoma toon toɓɓe tati haɓade kala ko fate mbuñari e nder Afrique e toɓɓere wonde nde ko yidde addude jaam toon to Sud Soudan e toon to Congo e ha fayenma toon to Mali e yogay leyɗele nder Afrique e toɓɓere wonde nde kadi ko yurnitade wonande ɓeɗo henna dogamol to en e walla ni kadi ɓeɗo henna witeɓe émigré économique en dogɓe leyɗele men gam faade toon to Europe gari ha toon to leydi Libye nanga mbatta jiyaɓe ne jeeye ko ɗum wonno darde mabɓe musidɓe tedduɓe ɓe kaali konguɗi celluɗi cañiɗi ha ganduɗa oɗo henna biteɗo Paul Kagame holliti wonande kala leydi e nder leyɗele Afrique yo uddit keeri mum ha yaaje jaɓɓoɓe ɗe henna hoɓɓe yahoɓe ne maya e maaje so tawi kadi gari ha Libye mbaɗe maccuɓe ne jeeye musidɓe tedduɓe kan haala faade joni woni lebbi jeeɗiɗi wonti merali baali hi bolol mum hay leydi gotiri en jiyani jaɓɓi Afrique naaɓe natɓe ɗeɗo maaje gam faade toon to leyɗele Europe toɓɓere rewnode hen ko haɓade kala ko fati e mbuñaari musidɓe tedduɓe ha hande en jii leyɗele men ko mbuñaari ɓoli lamɓe ɓe ko buuñoɓe laamuji ɗi ko buuñeteɗi e dadiɓe dariɓe booli ko buuñeteɓe wonɓe kaggulaɗe ko buuñeteɓe wonɓe e boowe laaɗe diwoje ko buuñeteɓe so tawi ɓe kaɓima mbuñaari musidɓe tedduɓe ene gasa wonti ko wiyete melali baali enen kam ha joni en jiyani toɓɓere rewde hen ko addude nden kakam e kisal ko fate banggue toon to Sud Soudan e nder ndeɗo hen hitande ko maayi toon ko limotako en jii to leydi Congo en jii to leydi Mali en jii kadi toon to leydi Nigéria laaɓi ndeke so tawi jonde mabɓe woni nden ka e kisal wonande ɓesguji Afrique naɓe e musidɓe tedduɓe haɗo ɗo gonden wonti melali baali jeehi yaade pundi en jii e daroɗe ndeɗo hen e daroɗe nduɗo hen lewru ndu gonɗen woni lewru mars e toon to leydi Mauritanie noksot lamorgo leydi Mauritanie kamɓe Afrique naɓe mbaɗi toon joɗorde mabɓe wattude 31 balɗe ɗiɗi ɓe cuɓima toɓɓe tati addude nden kay kisal e Afrique woni koɓe kalno daroɗe ndeɗo hitande waɗaka ɓe cuɓima toon haalde ko fate banggue immigration ɗannotoɓe yahoɓe maaje kaɗɗene maayoya haalanoma e daroɗe ndeɗo hitande waɗaka haydara ɓe cuɓima toon kadi dogde koyɗe jaam hakkude Sud Soudan e ɓesgu muɗum ha fayenma toon to Congo beele kadi sumgoji mbawa waɗede toon ene wondi kadi e caɗele goɗɗe toon to Togo e ha toon to leydi Mali taw kadi ko fate banggue G5 Sahel ha tawtora ɗum hoorejo leydi France biyeteɗo Emmanuel Macron
e musidɓe tedduɓe ɗeɗo toɓɓe kalɗe ɓe cuutin ɗuɓe darodini ɗo henna hitande ala ko laati tene kadi ɓe potitiɓe kaali e kono ha oɗo saaha mo gonɗen en jiyani batte union afrique holko battini e nder afrique e caggal noon nde teskiɗen warande witeɓe union européenne eɗen gandi ko leyɗele jeetati ndendi toon to europe mbaɗi ɗum union pewni koppareji men biteɗe euro so tawi a jaggui nogas goto mo euro ene fira e koppareji franc CFA ujunnaje sappo e tati musidɓe tedduɓe e caggal sa jaggui e nogas goto e koppareji franc CFA wawa jerde haylocol mburu oɗo saaha mo gonɗen musidɓe tedduɓe kamɓe union européenne ɓe joƴƴini assemblée mabɓe national joɗorde mabɓe toon to leydi belgique woni lamorgo bruxelles ko toon ɓe joƴƴini sarɗiyankoɓe mabɓe kala koɓe jiiɗi wadde ko toon ɓe jewtata kamɓe tan union européenne joɗorde nde aɓe jogui laaɗe mabɓe diwoje aɓe jogui batoje mabɓe aɓe jogui laaɗe mabɓe jordi aɓe jogui guese mabɓe aɓe ciifodira ciifande ko fate awo aɓe gollina yogaɓe ɓesguji mabɓe taw kadi ko jeeyaɓe union européenne ha ganduɗa e kala saaha ɓe gara e afrique ɓe guitta ngaluji jonɗi ɓe ballita afrique ko heddi ko ɓe ciifodira afrique naɓe ko fate banggue jeygu hakkude union afrique kame leyɗele hakkude union europe kame leyɗele afrique musidɓe tedduɓe ɗo henna tan so tawi woni afrique naɓe jurnitima ɗo henna ma gandu dental mumen ngal ene yolbi musidɓe tedduɓe tenene hawni ha ɗon wawi hadde so tawi en garti e nder union afrique oɗo saaha mo gonɗen en jiito banggue leyɗele woɗeɓe aɓe kaaɓo ko fate yooro nde tawno aɓe gandi hokkere mawde ne woodi e nder windere nde ha tenti ko wiyete waylo waylo taaridi so en kaali ɗemgal tubankiri e mbiyen ɗum changement climatique no ɓe kewi ɗum e kala saaha kono kadi eɗen gandi afrique kam so tawi waylo waylo taaridi waɗi ko enen arani ɗo ɗo keneli looci boɗeji coye jilloto ene kala saaha musidɓe tedduɓe oɗo saaha mo gonɗen en jii ha hande union afrique ala ɗo ɓe jooɗi ɓe kaali kulhuli ɗeɗo caɗele so tawi en toɗɗima ɗum eɗen mbawi haalde lamorgo leydi sénégal to wiyete dakar yogay leyɗe ngala ndiyam te en gandi dakar ko taari ɗum ha faynma jaam ñaaƴa ha faynma Thiés ala ndiyam iwata ko risa tol e taw kadi ko jareteɗam nde tawno en ngala heblo wawde waylude maaje kaɗe ɗe gam wattude jaram oɗo saaha so tawi a tongi e nder lamorgo leydi sénégal ko wuuri ɗom ka kame tuundi ene heewi limota ko tene kadi ndiyam garɗam dañaka taw so tawi a yeehi toon to leydi mauritanie lamorgo leydi mauritanie to wiyete noksota yogay leyɗe ha hande ngala ndiyam ma wiyelle ko saretaji bamɗi jaharani ƴogane jooɓe tene kadi eɗen gandi ko yooro saabi ha ɗo ɗo gonɗen ɓen donki yo masiŋaji maɓe poɗɗo wogay diƴƴe giwa yogay nokkuji beele mbawa yettade lamorɗe ɗe tene kala saaha ndiyam ne ɓeydo woɗɗude en musidɓe tedduɓe ha hande ɓe jurnitaki caggal nde union européenne e leyɗele goɗɗe kala ene mbatti hen haqqillaji men kañumen ne keblano ngoɗo yooro guila yettade ɗumen musidɓe tedduɓe so tawi hi toon to lamorgo leydi mali to wiyete bamako tonne kadi ma taw yogay leeɗe hande ngala ndiyam yoga hen so tawi pini no ɗaɓɓiroyte ngaluji ɓe kono ɗaɓɓiroyte diƴƴe Conakry haala mum haalaka e kono ne kadi Gambie ha faynma toon to Sierra Leone e Guinée Bissau e musidɓe tedduɓe eɗen gandi kadi heege mangue hikka are nder leyɗele Afrique hakkude Sud Soudan ha faynma toon to leydi Congo ha faynma toon to Nigéria naati Burkina Faso fayi Niger faynma toon to leydi Mali e faynma toon to leydi Sénégal ha dambo yito Mauritanie e limama kene wona million ngaji sappo e ko fawi musidɓe tedduɓe e nder tan ndeɗo dégére heege manguene dooki toon teni koko jogori halkude yimɓe hewɓe woni hen ko puɗɗiɗen yirude guite men kono kadi ha hande en jiyani union afrique naɓe ŋaaɓi kuure men kaale ɗeɗon caɗele musidɓe tedduɓe en jiyi e kala saaha bomboje kame fetilaji ne naata e nder afrique e taw kadi fayi koye pelle ceɓɓitiɗe
taw kadi yoɓete pittali men ko ɓesguji Afrique naaɓe so tawi a ɓittiɗo hen huuɗo bonko ko a iwi yogay leyɗele kalɗo naɗɗa e keeri leyɗele Afrique mbiɗa teep e nangueɗa huuɗo bonko ko hefte dumbeɗa cokeɗa e taw kadi an a wiyani a waɗani tawani kay ka tottaɗo kono kadi en jiyi sodoɓe bomboje cooda fetilaji cooda kuure e gaddananno leyɗele men ndewnay kaggulaɗe e ndewnay bowelaɗe diwoje e ndewnay garuji gam naata faya ha toon to pelle ceɓɓitiɗe e holko saabi musidɓe tedduɓe laamuji ɗi nangata ɓeɗon teɗen gandi pelle ceɓɓitiɗe mba fewnude kuure mba fewnude fetilaji pewnani bomboje pewnani haydara pewnani werlaji teɗen kadi aɓe cooda gasoil aɓe jogui autoji game motoji musidɓe tedduɓe hol rokkoɗo ɓe ɗeɗon gueɗe so tawi laamuji ɗi ne celli koye nden kay kisal goni musidɓe tedduɓe en meeɗa yiide leyɗele Afrique sukaɓe men daari mbaɗi seppoji gam habde catal bitegal Union Afrique e caggal e kala saaha so tawi ɓe mbaɗi batuji mabɓe ɓe kewani jofade caɗele Afrique naaɓe teno soɓe joofima ɓe timminta onadi en jii ha hande aɓe kulodiri nde tawno goto e mabɓe kala yiiɗi tigui ko laamade duuɓi limtinɗi ha hen goto hormaki tugnorgal leydi muɗum ko wiyete constitution musidɓe tedduɓe ko jiyande moɗon moni kala ne jogui ndimago addude yiyande mum e ndeɗo yewtere e nde mbiɗen taw kadi ko tufde gandal wawde arde kala dewo biira oɗo saaha so heedi hande joofiɗen ko Union africaine e hol darde mabɓe koɓe ɓami badde ha faade joni laaɗe diwoje ne jahane garta koppareje ne ñamene bonne e holkoɓe puɗɗi waɗande Afrique naaɓe mbete ɓe gudditi keeri Afrique naaɓe kala jogo ɗerewol gotol mbatta yadirde leyɗele mumen beele ɓe gudditi keeri mabɓe gam wadde jeeygo hakkude mabɓe ɓe gostodira liɗɗi ɓe gostodira gaweje ɓe gostodira leɗɗe ɓe gostodira kanŋeji mbete ɓe mbaɗi ɗum walla ɓe mbaɗani ɗum e caggal en teski hay joɗorde mabɓe nde ko leydi Chine mahani ɓe kado ko wona ɗum ko kadi en jii jonde joɗine toon to leydi Mauritanie ko Chine ittike wona 3 werla taw kadi ko autoji garɗuɗi nawoji lamɓe wallitiɓe so en dutima kadi toon to joɗorde mabɓe to Addis Abeba ko ɗemɗe 6 keewi haalede toon e ɗemgal gadigal ko français e rewi hen ko anglais e rewi hen ko arabe rewi hen ko espagnol rewi hen ko portugais e ɗemgal battidigal woni swahili ko ngal gotal woni ɗemgal Afrique naaɓe kalategal so tawi ɓe mbaɗi batu mabɓe toon to Addis Abeba nde tawno ɗen gandi leyɗele kettuɗe Afrique banggue less ko ɓuuri hen hewde kalata ko swahili holko saabi swahili suuɓa e yeeso ɗemgal fulfulde holko saabi swahili suuɓa e yogay ɗemɗe gonɗe e nder Afrique ha ganduɗa ko ngal ɗemgal gotal suuɓa nanna e machine aji sa haali anglais firta ɗum e swahili sa haali swahili firo e français sa haali arabe firo e swahili sa haali portugais walla haali kadi espagnol firo e nder ɗemde keddiɗe kala musidɓe tedduɓe holko saabi Afrique naaɓe jaɓɓi ɗemde mumen ha jaɓɓa tene kadi so mbaɗa batuji mabɓe Union européenne ne tawe chinois ji ne tawe Amérique naaɓe ne tawe ɓen sene mbata hay soɓe tawama ɓe ngala konngol musidɓe tedduɓe ko jiyanɗe moɗon hol joɗorde Union Afrique oɗo saaha mo gonen ko mbaɗen Afrique holko saabi ɗemde Afrique naaɓe jaɓɓa e dow ɗemde keddiɗe ɗe e holko saabi Afrique naaɓe so kaali hunde mbatta ɓesguji Afrique naaɓe meeɗa wadde seppoji gam hollirde metti mumen e musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno yewtere men ñalawma hande o e taw kadi faati koye Union africaine musidɓe tedduɓe ene simtana noon ngol ɗo cimtol oɗo hen dew bir ñalawma hande woni 15 e lewru monso hitande ujunnaje ɗen 17 musidɓe tedduɓe guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sar kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen ha dew bir paaɗo sogeno haaji